Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe heɓoɓe chaine men Pular Arab, on calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Ayo aɗa siftine so tawi konngol woni lawol ma gadingol, walla sa wawa wadde abonné chaine he ne mbatta abonné e chaine he ngam jeeyaɗa e adotoɓe tinɓe bindande amen. Kono ne so tawi ka jiɗɗo janngude arab walla defte, aɗa wawi jokkodirde e numéro amen WhatsApp pe ñawɗono. Ayo garen ha joni e jokkol deftere meɗen Mukhtarul Ahadis, deftere hadiseji konguɗe annabi sallllahu alayhi wa sallam. Eɗen kanno hen iza talaat thuraya min azariu min alahadi. Nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi si ha ɗaccuki feeñi amina zari min al ahadi, manam ndemowo mo o hoola kala ko ina bonna ndemri makko. Si ha ɗen ɗon koode peeñi gollirto wonde saaha mo ganduɗa ndemri ina wawno bonde hen, saaha on yawti. ɗum waɗi ndemowo o hoolata. wi iza tannat uznu ahadikum falyazkurni walyusalli alayya walyaqul zakara allahu man zakarani bi khayr. Nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi iza tannat uznu ahadikum, so tawi nofru gooto e moɗon siiki, haji aɗa jooɗo tan nofru ma woni e siikde. wi so tawi nofru gooto e moɗon siiki falyazkurni, yo jangtumi, yo jangtumi. wal yusalli alayya, yo o juulayam, yo siftaram ede o juulayam. wona e julde annabi allahumma salli ala muhammad walla salatu mo mbawɗa kala. caggal ɗum o wiya wal yaqul zakara allahu, yo wiya Allah siftor man zakarani, kala fof ciftorɗomi bi khayrin e moƴƴere. sa yeehi a tini nofru ma ina ƴiika, a jooɗima ha ɓoyta nofru ndu woni e ƴiikde, ya siftor annabi juula e makko. caggal ɗum mbiya ya Allah siftor kala fof ciftorɗum e moƴƴere. ɗum waɗi wi iza tannat uzunu ahadikum falyazkurni walyusalli alayya walyaqul zakara allahu man zakarani bi khayr. Nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi iza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillahi rabbil alamin walyaqul lahu akhuhu aw sahibuhu yarhamuka allahu, fa iza qala lahu yarhamuka allahu falyaqul yahdikum allahu wa yuslihu balakum. Nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam wi iza atasa ahadukum, so gooto e moɗon isli, jooɗima ha ɓoytan won emen gisluɗo, falyaqul alhamdulillahi, gisluɗo yo wi alhamdulillahi rabbil alamin, yo yetto Allah, o wiya alhamdulillahi jettoro wodani Allah rabbil alamin jeeɗo windere nde. walyaqul lahu akhuhu, yo musidɗo makko aw sahibu walla gondiɗo makko mo wonduno. so tawi gisluɗo wi yarhamukallah alhamdulillahi rabbil alamin, mo wonduno yo wima yarhamukallahu, ya Allah yurme. neɗɗo isli wi alhamdulillahi rabbil alamin, aɗa woni sara makko wima yarhamukallahu. fa ida qala lahu yarhamukallahu, so gondiɗo makko wima yarhamukallahu, kanko gislunoɗo yo witumo falyaqul yahdikumullahu, ya Allah fewno on, wa yuslihu balakum, o moƴƴina fiyakuji mon. sa jooɗima e nokku won gisluɗo wi alhamdulillahi rabbil alamin, an wimo yarhamukallahu. sa wima yarhamukallahu, kanko yo o wiite yahdikumullahu wa yuslihu balakum. ɗum waɗi wi iza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillahi rabbil alamin walyaqul lahu akhuhu aw sahibuhu yarhamukallahu. فإذا قال له يرحمك الله
falyaqul yahdikumullahu wa yuslih baalakum. Iza arafa al-ghulaamu yaminahu min shimalihi famuruhu bis-salah. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi iza arafa so tawi heftini al-ghulaamu cukalel yaminahu heftini jungo makko ñaamo walla bange makko ñaamo min shimalihi bange makko nano on hankandi famuruhu jamiremo bis-salati e njuuɗo. aɗa wonde cukalel ma cukalel ngal heewi ha dañi hakkille wawde heftinde holko woni bange ñaamo o holko woni bange nano ya yimir ngel ingel wattu julde. ɗum waɗi wi iza arafa al-ghulamu yaminahu min shimalihi famuruhu bis-salati. iza azzamat ummati ad-dunya nuzi'at minha haybatul islami wa iza tarakatil amr bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar hurimat barakatal wahyi. nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi iza azzamat ummati ad-dunya si ha leñalam ngol mawnini aduna ƴetti aduna fof ɓe batti ɗum dawi mabɓe kirnde mabɓe beɗɗe mabɓe oyi nuzi'at minha haybatul islami leñal ngol hayba islam ɗofete e maggol ko addanteno wiyeede l'islam ko hayba gonɗo heen o ɗum ɗofete heen nattata wonde heen ayi neɗɗo ko julɗo tan kono wonde julɗo nde wonta e makko. ɗum waɗi wa iza tarakatil amra bil ma'ruf so jeehi kadi haɓe gacci yamirde ko moƴƴi iza tarakat ƴeewi leñol ngol ɗacci al amra yamirde bil ma'ruf ko moƴƴi ngol ɗacci wan nahya e hadde anil munkari ko aña ɗum kadi hurimat barakatal wahyi ma leñol ngol haɗe barka gonɗo e wahyi o woni sirru gonɗo e qur'an o ma leñol ngol haɗe ɗum firti mi janngal qur'an tan kono qur'an o ɓe naftortaki no haybatte sabu moƴƴatno neɗɗo saɗa jannga qur'an ɓerde ma nde hecciɗa hakkille ma o deeƴa ɓeydoɗa ɓallade joome. kono si a jannga qur'an a ɓura wadde ko boni ɓerde ma ina ɓura yorde andu an barke gonɗe e qur'an o kakaɗaɗa ɗum. ɗum holko addata ɗum ko nattude yamirde ko moƴƴi e nattude hadde ko boni. ayo addata kadi hayba islam ɗofede leñol ngol ko mawninde aduna. ɗum waɗi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi iza azzamat ummati ad-dunya nuzi'at minha haybatul islami wa iza tarakat al amra bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari hurimat barakatal wahyi. iza qulta li sahibika يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. نلاɗo صلى الله عليه وسلم وإذا قلت لصاحبك ستوي أويني gondiɗo maɗa aɗa wonde e juma aɗa joddi e neɗɗo ene haala tawa ko ñalawma aljuma wonno mbiɗama ansit hetto gondiɗo ma wondo ko e haalde mbiɗama he hetto imam woni koye hubbinde wal imam yahtub faqad lagawta wi ngan sanga a bewi firti ka bakkude ni e ko mbigol ma ngol mbiɗa yo neɗɗo de eɗen gandi imam sen hubbini en ngala droit haalde non seulement en ngala droit haalde kono hay se en jii neɗɗo ene haala en potani wiide ɗum wonde yo deƴƴi sabu se mbiɗo yo deƴƴi firti en poti. ayo ɗum waɗi wi iza qulta li sahibik sa wiyani gondiɗo maɗa yawmal jumaati ñande aljuma ansit heɗa wal imamu yahtub ngan sang taw imam woni koye hubbinde o wi faqad lagawta abewi. iza qala al abdu ya rab qala allahu labbayka abdi sal tu'ta. nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wi iza qala al abdu so wi maccuɗo o jiyaɗo allah wi
ya rab joomam o noddi joomi ko qala allahu ma allah wi labbayka mi jaabimama abdi an maccuɗo am sal tu'ta ñaago dokkeɗa wadde seɗa duwo mo mbiya ya rabbi ne mbiɗa ni kala andu allah jaabimama wima labbayka abdi o yimirima wonde ya du hokkuma sal tu'ta iza qala al abdu so tawi maccuɗo wi ya rabbi hema joomam joomam qala allahuma allah wi labbayka mi noodimama abdi an maccuɗo am o sal tu'ta ñaago dokkeɗa iza qama al abdu fi salatihi ضر البر على رأسه حتى يركع فإذا ركع علته رحمة الله حتى يسجد والساجد يسجد على قدمي الله تعالى فليسأل وليرغب نلاد الله صلى الله عليه وسلم إذا قام العبد في صلاته استوي ند دريم عند الجول مولم إلى جول زر البر على رأسه ما دقر ودي إهور مكو حتى يركع هذا أجاقو يكب كلا فإذا ركع استوي أجاقو يكب علته رحمة الله ما يرمين الله تيمع مكو حتى يسجد هذا أسجد كلا والساجد نون تجد يسجد سجد على قدمي الله كي بلي الله تعالى تودا فليسأل so yankada ha sujje pele Allah falyas'al yo nyaago o duwo ko yidi wal yarghab yo reerdu kala fof gede mawde mojjude dagiide yo nyaago yo reerdu dum wadi wi iza qama al abdu fi salatihi tawi maccudo ummimi ene fayo njulu mudum zurra al birru ala ra'sihi ma diggede wade hoore makko hatta yarka hande urko jeyi kala fa iza raka so jaggi koppi alatuhuma timmo rahmatullahi yurmede Allah hatta yasjuda hande o sujji kala wasajidu non cujjoydo yasjudu sujji koye ala qadami llahi kay pele Allah ɗiɗi taala tawɗo fal yas'al yo ñaago yo duwa wal yarghab yo reerdu إذا قرأ ابن آدم السجدة فسجد اعتزل الشيطان يبكي يقول يا ويله أمر ابن آدم بالسجود فسجد فله الجنة وأمرت بالسجود فعصيت فلي النار نلاد الله صلى الله عليه وسلم إذا قرأ ابن آدم سوي bi adama woni neddo sujji jangi as-sajdata simo aya tujjetedo fa sajada o sujji ande qur'an won do jangata hen ayaji sa jangi dum ka poddo sujjude joni sa jangi den ayaji a sujji ya'tazala ash-shaytan yat sayyidana fallo yabki yam mon benga mako mo waya yaqul wiya ya wayla hal kara wodini am halka wodini kam umira ibn adam bi adam de yimirama bis sujud e sujud fa sajada o sujji bi adam yimirama e sujji wadde kanko falahol jannati bi adam kammalama aljanna wodani dum min nan wa umirtu mi yimiranoma bis sujud e sujud fa asaytu ngof mi sujjani wadde min falyannar jengol wodani kam إذا قرأ ابن آدم ستيبي آدم جنجي السجدة نكو تنجتين فسجد أسج يعتزل صلى الشيطان يبكي إلى ويا يقول إنبيا يا ويله هل كار ودنيكم أمير يميرام ابن آدم بآدم بالسجود سجود فسجد أسج ودكم قد فله الجنة ودنيم منكم وأمرت يمير نام بالسجود سجود فعصيتم قوف سجاني wadde min falyannar jengol wadani kam iza uqimatis salatu fala ta'tuha wa antum tas'auna wa'tuha wa antum tamshuna wa alaykumus sakinatu fama adraktum fasallu
وما فاتكم فأتموا نلاد الله صلى الله عليه وسلم إذا أقيمت الصلاة ستوي نجول ورناما درنام إن جولة فلا تأتوها هتنغري انجولنغو وأنتم تسعون أولن كنيو هتنغري انجولنغو أولن تابو أولن كنيو kono wa'tuha ngare en juulungu wa andu to onon tamshuna oɗon jaara jam jam wa alaykum tawa ene moɗon as-sakinat ene waɗɗe moɗon as-sakinatu deƴre hakindade wadde jam jam fama adraktum kala fof ko keptuɗon e juuli he fa sallu kala fof ɗe tawɗon imam ene juuli ene yaare ayo jokkere ɗe ɗon wama fatakum fa atimmu kala fof ko fatiri on ko daɗi on après timmitine nelaɗo wiyata so wi a yi yimɓe ene juula a yiɗi heɓtade a soynima juula hata dog ngam heɓtade darde ngam gila daɗede ala wiya yaaru jam jam tan hono no aada yaari kala fof ɗo tawɗa imam ene yaara aywa jokkoɗa ɗon seyi ha juulungo silminama gasi sey wonko dadanɗa hen gummaɗa timmitina ummade timmitinde nden ɓuuri arde e juulungu ene heño ene doga ɗum waɗi wi iza uqimati salatu si ha juulungu ina darne ina wurne fala ta'tuha wata ngare e juulungu wa antum tas'auna oɗon keño wa'tuha ngare e juulungu wa antum to onon tamshuna oɗon jaara jam jam wa alaykum as-sakinata ina waɗɗe mawɗon deejere fama adraktum kala fof ko keptiɗon fa sallu juule wama fatakum kala fof ko faati on ko daɗi on fa atimmu timmitine iza uqimati salatu fakabbir fakabbir thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran thumma arka hatta tatma'inna raki'an thumma arfa حتى تعتدل قائما ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تطمئن جالسا ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم افعل ذلك في صلاتك كلها نلادو صلى الله عليه وسلم إن جنجين هن جولدرتين وإذا أقيمت الصلاة فيها نجول ورنا مدرنا فكبر حبر biya allahu akbar kabbirana tan juuli he caggal kabbirɗa thumma qra caggal ɗum jango ma tayassara ma'aka ko newanima min alqur'ani qur'an kala fof ko ɗigginɗa qur'an ko ndenɗa qur'an jango ɗum so fatiha caggal fatiha janga qul a'udhu bi rabbil falaq ina moƴƴi janga qul huwallahu ina moƴƴi janga baqara ina moƴƴi kala fof ko mbawɗa jangude ko tawa ina newanima ya jango summa marka caggal le parɗa jangude jaggu koppi woni summa marka hatta tatma'inna sa jaggi koppi noon ya jaggu koppi ha keɓɓinoɗa ha ganda ɗo wonde a jaggi koppi raki'an mbasa memde koppi tan gummitoɗa kono a jagga koppi ɓoya ɗon seeɗa ha ndecca summa arfa caggal le ndeccuɗa ɓamtoɗa irfa ɓamto hatta ta'tadil ha pota gummoɗa dartoɗa ha pota ha ndecca seeɗa qa'iman taw aɗa dari thumma sujud caggal ɗum noon jaha cujjeya hatta tatma'inna sajidan ha keɓinoɗa ndecca e sujud he caggal ɗum summa arfa caggal ɗum ɓamtoɗa hatta tatma'inna jalisan gummitoɗa jottoɗa ha keɓinoɗa e jondede thumma sujud caggal ɗum cujjita kadi lawol gongol hatta tatma'inna kadi ha ndecca ha keɓinoɗa e sujud he thumma fa'al zalik caggal ɗum mbaɗira noon fi salatika en juuluma kulliha kañum fof eyyo no waɗirta juulu fof ni waɗirta darne ko famɗi fof ko eɗe gaɗa gonete hen ko ma jango ma jaggo koppi ma ɓamto ma sujju ma ɓamti sujud ma jotto ma sujud konngol eyyo e kala fof aɗa waɗa hen noon yawat hen ha ndecca sa are ruku jaggo koppi ha ndeeƴa ha keɓinoɗa sa ɓamtima a dartima ya daro ha ndeeƴa ha keɓinoɗa saɗa sujjiya kadi sujju ha ndecca ha keɓinoɗa sa ɓamtima e sujud
jottoɗa ndeeca keɓenɗa saɗa sujjitiya kadi mbaɗira noon ha keɓenɗa mbaɗira noon juulma ngu fof hango timma ɗum waɗi wi ida uqimati salatu tawi juulu ngu ñiɓnama darnama wurnama fa kabbir ya a habbir summa qara caggal ɗum janga ma tayassara ko newi ma aka e maɗa min alquran summa rka caggal ɗum jaggo koppi hatta tatmainna ha keɓenoɗa rakian e ruku summa rfa caggal ɗum ɓamtoɗa hatta tatadil ha pota qa'iman addari summa masjud caggal ɗum cujjiya hatta tatmainna ha keɓenoɗa sajidan aɗa sujji summa rfa caggal ɗum ya ɓamto hatta tatmainna ha keɓenoɗa jalisan tawa jooɗi summa masjud caggal ɗum ya sujjoy hatta tatmainna ha keɓenoɗa sajidan tawa aɗa sujji summa fa'al zalika ya waɗir noon fi salatike juulma kulliha kañum fof إذا قرب إلى أحدكم طعامه أو إذا قرب إلى أحدكم طعامه وفي رجليه نعلان فلينزع عليه فإنه أروح للقدمين وهو من السنة نلال الله صلى الله عليه وسلم إذا قرب ستيبلنام إلى أحدكم يقوتي من طعامه يمرم nan ka jooɗino walla anan ɗo gonɗa arti addanama ñamdu so battari so kaccitari so hirande o wi o fi rijlayhi na'alani taw koyɗe makko ɗum ɓorni hen paɗe ene goni koyɗe makko wi falyanzirna alayhi yo ɓortu paɗe makko fa innahu ayno ɓortude paɗe ɗe arwahu lil qadamain ɗum ɓuuri wawde foftinde pele ɗe o huwa kadi ene sunna ete kañum koye sunna jeeya firti neɗɗo saɗa ñaama hata ɓorno paɗe ya ɓortu paɗe ha para ñamde ɓortu paɗe ɓuuri wawde foftinde pele ɗe ete kadi ma gollir sunna ɗum waɗi wi iza qurriba ila ahadikum so ɓallinama e gooto e moɗon ta'amuhu ñamri mum o fi rijlayhi taw koyɗe makko ɗiɗi ɓe ene mbaɗina alani paɗe falyanzi yo ɓortu paɗe na alayhi yo ɓortu paɗe makko ɗe fa innahu ene ɓortude paɗe ɗe arwahu ɓuuri wawde foftinde lil qadamen wonde pele ɗe وهو نبورت فدكت من السنة في سنة جاء إذا كثرت ذنوب العبد فلم يكن له من العمل ما يكفرها ابتلاه الله بالحزن ليكفرها عنه نلاد الله صلى الله عليه وسلم إذا كثرت ذنوب العبد ستوي بكتوجي مجد jeyaɗo keewi jomum koko waɗi bakkatuji tan ha mbayno leydi ete falam yakun lahu min al amal ete o ala e golle moƴƴe ɗe o waɗi ɗe ganduɗa ma yukaffira ha ko ina momta ɗinno bakkatuji kanko waɗi bakkatuji mana bakkatuji makko ɗi ɓuuri hewde baraji makko ɗi e gueɗe moƴƴe ɗe o waɗi ngam san honno yarata o wi ko ibtalahu llahu bil husn Allah jarribortomo e sunare nden ɗon sunare ene wawi wonde kala hunde ene wawi wonde rafe ene wawi wonde mayde ene wawi wonde basal ene wawi wonde tampere ene wawi wonde kala fof ko ene metti ɓerde makko emo suno hen holko waɗirta ɗum o waɗirta ɗum ko li yukaffira ha anhu ko gam ɗen ɗon gonɗon suno mamtanamo bakkatuji makko ɗi sabu kanko o heewi bakkatuji ete o ala golle moƴƴe ɗe ganduɗa ene wawi momtude ɗen ɗe bakkatuji wadde gam Allah yurmamo wasa nanudemo jeygol alay saago o momtanamo ɗin ɗon bakkatuji o jarriboroma basal walla ni jomum rafe sahaji neɗɗo ene rafe ha tampa fuɗɗo mayde ɗum foof ko yurmede Allah gam Allah momtanamo hen bakkatuji makko ɗin ɗon ayo ɗum waɗi iza kasurat tawi heewi zunubul abdu bakkatuji neɗɗo falam yakun lahu to alanama min al amali golle ma yukaffiruha ko ina momta ɗen ɗon ɗino bakkatuji ibtalahu llahu Allah jarribortomo bil huzni sunare li yukaffiraha anhu gam sunare ne momtanoma bakkatuji makko ɗi iza kana akhiru zamani kana qiwamu dini nnasi wa dunyahum الدراهم والدنانير نلاد الله صلى الله عليه وسلم
iza kana akhiru zaman si min jehi ha wattane aduna akhiru zaman kana qiwamu dini nnasi wa dunyahum aldarahim mi ha darnge fanima walla aduna sakket aduna manam ko ina tambo diine yimɓe e aduna mabɓe ko addarahim o dinaɗo ko buuɗi e menkalleje manam ko kaalis tamboto diine yimɓe e aduna mumen sa ƴeewi en jettima on ɗon zaman hande sa ala kaalis diine ma wonko manki hen sa ala kaalis aduna ma wonko manki hen yeru sa ala kaalis mo ganduɗa en aɗa wawi sodde hen biye aɗa wawi ittude hen hôtel ngam hajjoyde makka yaha garta woɗa gaccanɗa koreji maɗa saɗa yaha mbasa naworde ñamali ɗum ko kaalis waɗat ɗum faami wadde noon jawdi walla kaalis jeeya ko e gueɗe tambotoɗe diineji yimɓe aywa kono noon si ala kaalis ala ko moftuɗa a wawata yaltinde ne azaka wadde azaka kadi koye diine he jeeya wadde si an kaalis ma ala no foti kala fof ko dañƴa ko hen haɗata an ala ko moftata saka hitande tawta ɗum ɗon jaltina hen azaka wadde ɗum waɗi ete hande ɓuuri hewde e gueɗe kutorteɗe ko kaalis sanno ko nden kañum jogontono gueseji kesiri ina tawtanno kinde kono joni ɗum ala nden yimɓe jogotono beyi e baali kono hande ina saɗi beyi e baali e nayyi ɗi ganduɗa ene mbawi jogade galle foof tan ko daña wassirte ko kaalis neɗɗo dañi gayi mum sodat wostoro kaalis neɗɗo dañi beyi mum e baali mum sodat wostoro kaalis neɗɗo dañi gawri mum ni sodat wostoro kaalis neɗɗo dañi liɓɗi mum yeeyat ɗum wostoro kaalis waɗi ɗum foof firti ko enen foof kotortoɗen joni ko kaalis saabu kaalis tan mbaɗa jogade valeur muɗum mbawa sodde hen ko foti noon saabu yimɓe foof cohli ɗum aywa ko noonne kadi o wi dinin qiwamu dinin nas wa dunyahum hay aduna mabɓe kadi tambotoɗo ko kaalis saabu hande si ala kaalis wone école aji moƴƴi a wawata janggude toon sa ala kaalis wona formation haji moƴƴi a wawata wadde ɗum sa ala kaalis ni hay wona safaruji moƴƴi ñamɗeli moƴƴi a wawata ɗum ñamde sa ala kaalis wone besoin ɗi ganduɗa ko obligatoire essentiel a wawata ɗum wadde firti ko annabi o haali ko noon woori si ha wattane daranka ha saaha aduna ɗe gasata ɗo faamu wonde tamboto diine yimɓe tamboto aduna mumen ko kaalis ɗum waɗi wi isa kana akhiru zaman si ha sakket aduna nden yonti kana qiwamu nnasi wonata tamboto diine yimɓe wa dunyahum tamboto aduna yimɓe ko addarahim ko buuɗi wa dananir e men kelleji ma woni sefa walla wona uguiye walla wona dollar walla wona euro ko wawi wonde foof wonata ko l'argent aywa nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi ida mata waladu l abdi qala allahu taala li malaikatihi qabattum walada abdi fa yaquluna naam fa yaqulu qabattum ثمرة فؤاده فيقولون نعم فيقول ماذا قال عبدي فيقولون حمدك واسترجع فيقول الله تعالى ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد نلال الله صلى الله عليه وسلم إذا مات ولد العبد manam so ɓinguel maccuɗo maayi manam a jogino ɓiɗɗo ɓiye yaari cukago qala allahu taala allah wiyantu li malaikati wonande malaikaji mum ɗi onon kam qabattu walada abdi onande on mbari ɓinguel maccuɗo mo fa yaqulun aha naam ha kay min mbarimo allah wiya fa yaqulu qabattum samrata fuadi onande on tami
ɓesnoore ɓernde makko fa yaquluna naam ɓe mbiya ahan kay min tamide kay fa yaqul Allah wiyaɓe maza qala abdi maccuɗo am noon caggalle mbarɗo ɓiyi ko holko wi fa yaqulun malaikaji mbiya hamidak kanko de komo yettima o andi kam ko an tagnomo aywa ko an kadi ƴettuma wastarja ak mana o ƴetti gueɗɗe fof o rutini ɗum e maɗa fa yaqulu llahu taala Allah wi ɓaade ko noon noon ɓaade ko ngal ɗo gollal o golli ngal muñal o muñi ubnuli abdi baytan maccuɗam oɗo mahanemo galle fil jannati aljanna wa sammuhu ete ginnire galle o baytal hamdi galle jettoro ginnire galle o on ɗum mahanɗo maccuɗamo galle jettoro baytal hamdi ɗo ko discussion hakkude Allah e malaikaji Allah hoddiri e malaikaji ɗi jaha ƴetta fettandu ɓinguel goto e maccuɓe makko malaikaji ɗi jaha ƴetta fettandu Allah ena namdoɓe wi onon de on ƴetti on mbari ɓinguel janiguel malaikaji mbiya aha min mbari guel kay onon de on mbari ɓesnore ɓernde makko ɓuuri tidde ɓernde makko min mbiya aha min mbari ɗum min tami ɗum kay yo Allah wiyaɓe holko maccuɗo o wi maccuɗo malaikaji mbiya maccuɗo o kam yettima tan aywa o yettima o hamdinima andi gueɗe foof kam ko Allah enen foof kay Allah gummiɗen enen foof kay makko dottita ɗen aywa Allah wiya ɓaadi ko jottuɗo noon mahane maccuɗam oɗo galle to aljanna ete on noon galle innirema galle jettoro ɗum waɗi wi ida mata waladul abd so maccuɗo walla so ɓi maccuɗo sankima qala Allahu taala Allah wiyanto li malaikati wala malaikaji muɗum qabattum on tami walada abdi ɓinguel maccuɗam o fa yaquluna malaikaji mbiya naam aha kay fa yaqulu Allah wiya qabattum on tami samrata fuadihi ɓesnore ɓernde makko fa yaquluna malaikaji mbiya naam eyi kay fa yaqulu Allah wiya maza qala abdi holko maccuɗam o wi fa yaquluna malaikaji jabto mbiyam hamidaka maccuɗo ma wade o yettima wastarja o ruttini gueɗɗe fof e maɗa o wi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun fa yaqulu llahu taala Allah wiyam ubnu li abdi mahane maccuɗam o baytan galle fil jannati aljanna wa sammuhu ginniron galle o baytal hamdi galle jettoro iza mata al insanu inqata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi iza mata al insanu so yeehi ha neɗɗo sankima neɗɗo maayi kante haydara ala namuɗo inqata amaluhu golle ɗe han kadi gasi Allah natta rewrudem hay batte sabu o natti wadde hay batte illa min thalasa so wonanan gueɗe tati ɗe ganduɗa kam ɗen taƴani taw ina jokka wadde neɗɗo yeehi ha maayi ko joguino e aduna ko fof gasi so wona gueɗe tati ɗenen gueɗe o wi ko sadaqatin jariyatin sadaka mo ganduɗa ko sadaka dogowo woni hay sinno a ummima ɗo sadaka o ina continue e faggade baraji ko wayno asde boyli tewi ka gasnoɗo woydu yimɓe ina cafa hen ina jara hen ina jarna hen ina loota hen faam an a waɗi sadaka jariya walla ni an ka mahnoɗo galle tan gaccirɗa noon aywa galle kala fof jiɗɗo aɗa hoɗe hen dow ko ɗo fayi aɗa hoɗe hen faam kadi wonde on ɗon galle wonata ko sadaka jariya walla ni an ka gawnoɗo leɗɗe ɗe ene mbaɗi ɓesnoje walla ene mbaɗi ɓuɓri kala fof garɗo tampi ene wawi foftade e ɗen ɗon leɗɗe ɓuɓri muɗum walla ene wawi tiɓidde e ɓesnore nde ñaama andu an ka baɗɗo sadaka jariya walla ni an ka mahdo juma walla ni an ka baɗɗo forage yimɓe ene jara hen an andi kala fof mbaɗɗa ko ganduɗa yimɓeɓe ene kutoro ɗum ha caggal mayde maɗa ɗum woni ko wiyete sadaka jariya wadde ɗum ɗo noon ene foti jeeyade e projet ji yimɓeɓe projet yimɓeɓe ko mbaɗa investir ko ene foti wadde investir e sadaka jariya
sadaqa jariya mo ganduɗa hay sa iwi ɗo ɗum continue aɗa waɗa fonctionné sa yeehi Allah hokkima jawdi seeɗa mahde huɓɓere hodde hen ene moƴƴi sodde oto ene moƴƴi sodde cumci jooɗi ene moƴƴi sodde téléphone ceerɗo jooɗɗo ene moƴƴi ala ko boni hen kono kadi accu hakkille wonde ɗen ɗe gueɗe foof sa maayi ɗe natti nafdema he batte ɗum holko nafanma ko gueɗel manam woynu ndu gasanɗa yimɓeɓe ina ƴooga hen ina ɓufto hen ina jara hen ina jarna hen walla forage ayi mo gaddanɗa yimɓe walla célérage ɗiɗo ɗe mbaɗanɗa yimɓe ene kubba kala fof ko ganduɗa ɗum ko yimɓe naftoro hen ete ko an waɗi madira ɗum sabuni Allah sa yeehi ha maayi ɗen ɗon gueɗe ndewete eywa ɗum noon wona hunde fedde hay sinno ko lekki ma tan ki gawɗa ganniɗa hen wadde ɗum ɗo ko sadaka jariya toujours aɗa roosa ha lekki e mawni dañi ɗaɗi dari dañi ɓuɓri ardu kinɗen lekki wona ko sadaka jariya kala fof garɗo woni hen andu an a dañi baraji walla ni ka mahɗo galle mbiɗa yo almuɓe gara koɗa hen ina jangga ina jangguira andu kadi on ɗon galle wonta ko sadaka jariya walla an joguiɗa ko terrain joguiɗa ko guesa mbiɗa yimɓe gar ma hen école mumen walla yimɓe gar ma hen hôpital mumen walla yimɓe gar ma hen dispensaire uji ko nandi hen anda ɗum kadi wonata ko sadaka jariya wadde noon ɗen gueɗe manam ɗo doolema tolni foof aɗa wawi wadde créé hunde nde ganduɗa wonata ko sadaka jariya sa yeehi ha natti wonde ɗo taw hunde nde ene fonctionne ina jokka waɗandema baraji e nder compte ma allahira ɗum gaccina hakkille ne moƴƴi projet ji galleji jooɗi ene moƴƴi foof ne moƴƴi kono kadi gaccen hakkille wonde aywa ko juuti ko foof ko laakara faya aywa ɗum ko hen gueɗe gotel e gueɗe ɗe ganduɗa ko naftoje neɗɗo caggal gurdam makko ɗimmel ngel aw ilmin yuntafa'u bihi walla gandal ngal ganduɗa ko gandal naftortegal an ka ceernajo Allah hokkima gandal a jangini sukaɓe julɓe ha mbawi ɗum ina rewma ha caggal gurdam maɗa walla an a waɗi chaîne ma YouTube ko hono dani aɗa jangini hen yimɓeɓe garɗo foof ɗo ha nde Allah haaji kala foof joɗɗo janggude ma aɗa janggi hen kala foof ko jomum janggi hen an ɗum hay sa yeehi ha natti wonde aduna he ɗum koko rewanma mbara ƴinno koɗo dewojima caggal mayde maɗa walla ni an ka gawowo a jangini neɗɗo holno awirte ha wawi gaw ha wawi awde fam kadi ɗum ko ilmu yuntafa'u bihi walla an ka demowo a jangini neɗɗo holno remirte a waɗi ɗum formé agriculture ha wawi andu ɗum kadi ko ɗum sadaka jariya walla an ka menuisier walla ka maçon walla ka an andi ko mbawɗa wonde foof meccal mbawgal wonde foof manam ilmu yuntafa'u bihi kala foof meccal ngal ganduɗa meccal sey neɗɗo janggi ɗum ene naftoro ɗum anda ɗum ɗo ko ɗum ilmun yuntafa'u bihi ilmu yuntafa'u bihi fawaki tan ma jangga Qur'an walla hadis walla ala kala foof gandal naftowal anda ɗum ɗo ko ɗum ilmu yuntafa'u bihi aywa kala foof jiɗɗo wadde hen investir aɗa wawi ƴewde ko Allah hokkuma ndinina sukaɓe jangina ɗum e ko Allah hokkuma ko ɓenɗo sukaɓe walla ɓenɗo yimɓe koɓe mbawata ko ina nafta hen ina naftoro hen fam naati e ilmun yuntafa'u bihi ko noon aw waladin salihin walla tata ɓengel woni waladun salih woni ɓiɗɗo moƴƴo mo ganduɗa yiyat oloho ene dowonomo ɓiɗɗo moƴƴo mo ganduɗa ene wawi duwanadema an Allah waɗi ka ɓesnun a dañi hen ɓiɗɗo mo ganduɗa o kam ko ɓiɗɗo baɗɗo fayida siftoro jinnaɓe muɗum sasa fo ene ene juuriyo ɗum sasa fo ene nelɗo ɗum duwuji ɗum kay ene wawi yettadema aywa kono ɗen gueɗe foof ɓiɗɗo moƴƴo sirani yo Allah hokki en kono ɗum sirani ko ɓuuri sirde ko woni kala fof ko Allah hokkuma e gandal wat feere jangguina yimɓe naftoro hen taw mbaɗirɗa ɗum ko sabune Allah aywa yimɓeɓe naftoro hen walla ni ko mbasɗa fof ƴeewa sino lekki goti kam gawa ɗum e galle he walla gawa ɗum e leegal ngal walla wuro ngo yimɓe naftoro hen ɗum kadi ko hunde moƴƴere man foof tan ko doole ma e doole ma hokkuma
sen dañan ha dañan no so Allah hokki ɓiɓɓe so neɗɗo kam ɓiɗɗo moƴƴo ko neɗɗo tan sahaji ene wawi yejjidemo walla sahaji aduna ɓurɗum doole ha yejjita jinnama mum ɓe laakar aywa ɗum fof ene kewa wadde noon yo Allah hokki en rendinde ɗeɗe geɗe tati kala dañen sadaqa jariya dañen elmo yuntafa bihi dañen kadi walla ɗum salih ɗum waɗi wi isa mata al insanu so wi neɗɗo yeehi ha maayi inqata amaluhu illa min thalathin ma geɗe makko ɗe ɗe o gollotonoɗe fof taƴ ha heddo geɗe tati sadaqatin jariya sadaqa mo ganduɗa ko dogowo aw ilmin yuntafa bihi walla gandal naftortegal e mum aw waladin salih yad'u lahu walla ɓiɓɓe moƴƴo mo ganduɗa ene dogonomo iza nazala bikum karbun aw jahdun aw bala'un faqulu allahu rabbuna la sharika lahu nelaɗo o sallllahu alih wa sallam wi si tawi karbun woni musiba aw jahdun walla tampere aw bala'un walla bala yani e moɗon o jii tan ha musiba are moɗon jeehi corona are moɗon walla en jeehi guerre are yo Allah danda en hen walla en jeehi tan gueɗe ɗe ganduɗa ko bonɗe balaji bonɗe jeni e yimɓeɓe allahu rabbuna kala koko wawi kewde enen ko Allah woni joomi amen la sharika lahu min dendintama hay batte iza nazala bikum si yani e moɗon karbun musiba aw jahadun walla tampere aw bala'un walla bala fo qulu mbiye allahu Allah de rabbuna woni joomi amen la sharika lahu dende alanamo idha nadara ahadukum ila man fuddila alayhi fil mali wal khalqi falyanzur ila man huwa asfala minhu wi idha nadarat tawi ndari an ayi neɗɗo mo ganduɗa oɗo kañum ɓurma jawdi kañum ɓurma tagore ɓurma jawdi ɓurma yodde a yiɗum a wayino kirɗo ni falyanzur ila man asfala minhu anen ƴeew mo ɓurɗa jawdi mo ɓurɗa yodde e neɗɗo ɓurɗo mo yodde fof ane mo ɓurɗa yodde ɓurɗo mo jawdi fof ane mo ɓurɗa jawdi ɗum waɗi si tawi a yi neɗɗo mo ganduɗa ko joom million ngaji walla joom milliard uji an ka joom temedde an ko ganduɗa joom temedde ko wadde ƴeew mo ganduɗa o ko joom capanɗe aywa ko an ɓurata ɗum jawdi mo ganduɗa o kañum ɓurma yodde ɓurma cuɗare ɓurma ɓordantere ɓurma fof ana ƴeew mo ganduɗa mo caɓorɗa ƴeewira ɗum noon ɗum jettira ɗum Allah aywa saabu neɗɗo si toujours aɗa yiya tan ɓurɗa toujours aɗa ɗum ene walla ma e yettude Allah kono si ƴewata tan ko ɓurɓe ma toujours mbiyata an Allah ala ko waɗanma ɗum waɗi wi iza nadara ahadukum so gooto e moɗon daari ila man fuddila alayhi mo ganduɗa ɓurnamo e dow muɗum fil mali kanko ɓurnamo kanko hokka ɓuuri hewde e jawdi wal khalq e tagore kanko ɓuuri yodde e tago falyanzur kankon yo ƴeew ila man huwa asfala minhu mo ɓuuri iza hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghayri al faridati thumma liyaqul allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lam wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi nelaade Allah ene janginen holno mbaɗeten istikhar l'istikhar wana yaade e wileɓe ene mbima suɓo seedere walla diid walla wanni wattuni ala ɗum wona l'istikhar mo annabi o jangini o l'istikhar l'islam mo andi o wi ko isa hamma ahadukum so gooto e moɗon yeehi ha himmi e wadde hunde himmi e ƴeewoyde liggey walla himmi e ɗannade walla himmi e dewgal walla himmi e sodde hunde sodde oto walla sodde galle walla mahde
kala fof ko mbatta hen falyarka o wi ya juul rak'atayn darɗe ɗiɗi so yi ha himmi wadde hunde ya juul darɗe ɗiɗi foti ka e dewgal muɗum debbo ya juul darɗe ɗiɗi gorko ya juul darɗe ɗiɗi ñagoɗa Allah tawa ɗen darɗe ɗiɗi min gayril faridati tawa darɗe gonta juulu farilla an tan jogoto initiative ma wadde l'istikhar suɓade heure mo beeleɗa so jamma ɓuuri juula hen darɗe summal yaqul sa aggal sa juul darɗe ha pare mbiya allahumma joomam inni astakhiruka bi ilmika min de miɗo suɓnoroma e gandal maɗa mbiɗi nadde e oɗo ngal ɗo dewgal exemple so ko dewgal ƴettuɗa mbiɗi nadde e ngal ɗo dewgal inni no min noon astakhiruka miɗo suɓnoroma bi ilmika gandal maɗa wa astaqdiruka miɗo wawnoro bi qudraka e bawal maɗa sabu min mi anda ko moƴƴi wawa suɓade mi hattanani ko an woni kattor an woni koddirowo wa as'aluka jomum mbiɗo ñagoma min fadlika ɓural maɗa al azimi mawgal ngal fa innaka sabu an taqdir an woni kattanɗo wala aqdir min mi hattanani an woni bawɗo min mi wawa wa ta'lam an woni ganduɗo wala a'lam min mi anda o fiya ko mo natami ɗo ala fof ko gandumi hen ala fof ko mbawmi hen mi ala hen feere mi ala hen haydara wa anta allamul ghuyub ay an woni ganduɗo ko wirni ko suuɗi e ngal dewgal min ala gandumi hen so jamolum min ala ko gandumi hen ala ko mbawmi hen ala ko kattanmi hen wa anta allamul ghuyub an woni gando birnidi kala fof ko wirni an andi allahumma an jomam ɓaati ko noon yaari in kunta ta'lam so tawi aɗa andi anna hadha al amra wonde oɗo fiyako mo natanmi ngal ɗo dewgal ngal natanmi walla ndi maari ndi mahammi walla oɗo terrain mo coodami walla o galle mo coodami saɗa andi ɗum hayrun li ina moƴƴi e yam fi dini e diine am e wa maashi e gurdamam ɗam wa aqibati amri e wattane fiyako am si aɗa andi ɗum ina moƴƴi e diine am ina moƴƴi e gurdamam ina moƴƴi e battane am faqdur holi ya hoddiranam ɗum kadi wa yassir holi ya weɓnanam ɗum kadi summa barik li fihi ya barkinanam hen ɗe gueɗe foof an andi saɗa andi ɗum tan no ma moƴƴiyam ya weɓnanam ya barkin ɗum kadi ya hoddiranam ɗum wa in kunta ta'lam so tawi noon aɗa andi anna hadha al amra wonde oɗo fiyako sharrun li ko waradde am woni hen fi dini e diine am wa maashi e gurnamam wa aqibati amri e fiyako walla e wattane fiyako am fasrifu anni ya firlitanam ɗum ɗo wasrifni anhu ya firli ɗum ga am te waqdur li ya hoddiranam al khayra moƴƴere hayso kana kala fof ɗum wawi wonde ya addanam firli ɗum hunde wonde ya wahli ɗum mbatta ɗum hunde wonde ay thumma ardini bihi caggal ɗum beeleɗa kam hen waysam qala waysam haajato haaji makko no inna ɗum so dewgal so goɗɗum e goɗɗum o inna haajo wadde saɗa waɗa l'istikhar ko ni mbaɗirta l'istikhar ɗum woni istikhar ko heddi ko noon ko jahata jomum wima e wojji walla ɓowli ɗum noon ko sihr ko mbilew yo en ndento ɗum sa yeehi ɗum neɗɗo foof ina wawi waɗande ɗum hoore muɗum so mbaɗa ɗum say pular aɗa e wadde ɗum Allah inana pular so mbaɗa ɗum kay wolof aɗa e wadde ɗum so mbaɗa ɗum kay bambara aɗa e wadde ɗum français anglais kala fof ko mbaɗa wadde ɗemgal ngal namɗa aɗa wawi wadde ɗum aɗa waɗande ɗum hoore maɗa aywa ɗum woni ko wiyete istikhar ko aywa so ha himmiri wadde hunde ya juul darɗe ma ɗiɗi darɗe ɗe ganduɗa ɗe gona farilla caggal ɗum mbiya joomam mbiɗa suɓnoroma e gandal maɗa mbiɗa wawnoroma e bawal maɗa mbiɗa ñagoma e ɓural ma mawgal ngal so tawi aɗa andi
sabu ko an woni bawɗo min mi wawa, an woni gandu min mi anda, an woni gandu birnidi. Joomum si aɗa andi oɗo fiyako ina moƴƴi e yam, ina moƴƴi e diine am, ina moƴƴi e gurnamam, ina moƴƴi e wattane fiyako am, ya hoddiranam oɗo ndeɗo hunde, kadi ya weɓnanam ɗum, kadi ya barkinanam ɗum hen, ya waɗanam hen barke. So tawi noon aɗa andi oɗo fiyako mo jimmi wadde walla oɗo fiyako mo jimmi nadde, ko waɗande e yam, ko waɗande e diine am, ko bonande e gurnamam, ko bonande e wattane gurnamam, ya wakalitananam ɗum, gaddanakam hunde wonde, barkinanakam hen, ete beleɗakam hen, kala haaju ma mo jiɗɗa dowade, mo jiɗɗa wadde. Si a waɗiri ni, so tawi koye dewgal natanoɗa, dewgal ngal ko bone wonde hen, fiyede e gaccede ha warede, walla gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa a ɗaminoki hen ɗum, ma Allah ittane ɗum addamba gueɗe gongel. Sa waɗi ni joni noon a fini a yiiha ɗaɓɓiti fiyako on ɗo, si hunde weeɓi faam Allah yaadi hen, si noon ɗum weeɓani hata force ɗum faam wonde Allah jaabaki duwaw maɗa. Aywa ɗum ko ɗum duwaw tan, l'istikhara ko ɗum duwaw. wadde noon yo en gadoɗo waɗirde dani l'istikhara gaccen yaade e wileɓe ene mbiyen ƴewanam ɗum, ƴewanam kaari, est ce que ɗum ene moƴƴi, est ce que kinele amen ene jaadi walla est ce que jeyli amen ene jaadi, ala ɗum sirani. ɗum waɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi ida hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn, so goto e moɗon himmiri e wadde fiyako yo juul darɗe ɗiɗi, min gayri l faridati, darɗe ganduɗa ɗe wona farilla. summa liyaqul, taggol ɗum yo wi allahumma an joomam innine min de astakhiruka mbiɗa suɓnoroma bi ilmika gandal maɗa, wa astaqdiru mbiɗa wawnoro bi qudratika e bawal maɗa, wa as'aluka mbiɗa ñaguma min fadlika e ɓural maɗa al azim mangal ngal, fa innaka na ande taqdiru an woni bawɗo wala aqdiru min mi wawa, wa ta'lamu an woni ganduɗo wala a'lamu min mi anda, wa anta na an allamul ghuyub an woni gandu birnide. allahumma na an in kunta si aɗa andi, in kunta ta'lam si aɗa andi anna hadha al amre wonde oɗo fiya ko khayrun li en moƴƴiyam fi dini e dine am, wa ma'ashi e gurnamam, wa aqibati amri e wattane fiyako am, faqdurhu li ya hoddiranam ɗum, wa yassirhu li ya weɓnanam ɗum, summa barik li fihi ya barkinanam ɗum. wa in kunta ta'lam si aɗa andi noon anna hadha al amra wonde oɗo fiyako sharrun li ko waradde am woni hen fi dini e dine am, wa ma'ashi e gurnamam, wa aqibati amri e wattane fiyako am, fasrifhu anni ya woɗɗi ya ittanam ɗum, wasrifni anhu ya itta ɗum ka am, waqdur li ya hoddiranam alkhayra moƴƴere hayso kala kal fof ɗo ɗum wawi wonde, tumma ardini cagol ɗum ya welem bihi e muɗum. qala o wiya woyi sammi haaju to inna haaju makko. aywa ida wudi'at aljanazatu wahtamalaha arrijalu ala a'naqihim fa in kanat salihatan qalat qaddimuni, wa in kanat ghayra salihatin qalat ya waylaha ayna tadhhabuna biha yasma'u sawtaha kullu shay'in illa al-insana walaw sami'ahu la sa'iq. ya ida wudi'at aljanazatu, si ha janaza waɗama toƴƴinama, wahtamalaha arrijalu worɓe doni janaiza o goskiki ala a'naqihim e dow daɗe maɓɓe, ɓe poyɗo dow bale maɓɓe ɓe jaaha. fa in kanat salihatan, si goski kinɗon mayɗo on ɗo si ko moƴƴo, qala qaddimu wiyete ayo nawe kam jeehi gubbiye kam. wa in kanat ghayra salihatin no si noon on kinɗo oɗon mayɗo wona moƴƴo, qalat ya waylaha wona ko wi he kam yo bone de reweyam, ayna tazhabuna biha holɗo parɗon ɗum, yasma'u sawtaha yasma'u sawtaha ina nana sawtu goski kinɗon kullu shay kala hunde ina nana ko haalata ko, so puccu, so mbabba, so rawandu, so ulludu, so pobbi, so goɗɗum, so nayi, so beyi, so baali fof ina nana sawtuwol
mbayɗo on ɗon ko haalata ko illa al insana neɗɗo tan woni mo nanta ngol ɗon sawtuwol sabu walaw sami'ahu tanna neɗɗo nani ngol ɗon sawtuwol sa'iqa faɗɗoto sawtuwol mayɗo ko haalata ko ina wulla ina luuka holɗo paamɗo ko min de mi booramo e heegam yo baneneyam sanno neɗɗo nani ɗum neɗɗo faɗɗoto waɗi kala hunde wonde ina wawi nande ɗum ha heddi neɗɗo ayo yo Allah dande en e kenɗon goski en de e wiyaɓe qaddimoni bi jahi sayyidil wujud ayo iza wussida al amru ila gayri ahlihi fantazir as-sa'a wi iza wussida so tawi ɓaggama tottama al amru fiyako ila gayri ahlihi ɓe gona jomumen fantazir as-sa'a ya afat darde en kalin hadis oɗo manam si hunde ƴettama tottama ganduɗa o wona gollal muɗum an mbawɗa ko masaŋagal kono a wawa ko fate bureau a wawa bureautique a wawa wadde manipulé word a wawa wadde manipulé excel a wawa wadde goɗɗum e goɗɗum mbawɗa ko marto dokkeɗa goɗɗum sabune ane gardiɗo ko directeur o oɗon ɓallodir walla goɗɗum e goɗɗum wi si ha ɗum waɗi noon pande ɗe daranka waɗi iza wussida al amre walla an so tawi kadi ko bureautique mbawɗa a tottama turel a tottama peel ete ɗon ko pour ɗaɓɓide kalis wona goɗɗum ɗum kadi ha joni fantasiru saa wadde neɗɗo foof kala foof ko tottuɗa ko ganduɗa ɗum ɗo an wona meccal maɗa neɗɗo tottama hunde wona meccal muɗum sababude intérêt personnel aywa ɗum o yi pande ɗe daranka ɗum waɗi iza wussida si ɓaggama al amre fiyako ila gayri ahlihi ɓe gona jomumen fantasir sa fanɗo fanda daranka iza wuqi'a fi rajuli wa anta fi mala'in fakun lirrajuli nasiran wa lilqawmi zajiran wa qum anhum wa iza wuqi'a fi rajuli si neɗɗo toñama yana e muɗum e nder dental wa anta fi mala tawa an a wone dental ayi neɗɗo ina tooña ete aɗa andi ko mbawa tan omo tooñi omo fiya omo waɗeni kono o wona tooña ɓen ɓe gona e goonga o wi fa kun lirrajuli nasiran ya wallu on ɗon tooñeteɗo walil qawmi zajiran kalna walla mbajoɗa wonnoɓe tooñ ɓen ɓe walla wonnoɓe fiidan ɓe caggal ɗum o qum anhum gummaɗa jaa haaju maɗa si ha probléme régli hala jotta e mabɓe yaya haaju maɗa ɗum waɗi wi iza wuqi'a fi rajul si wi neɗɗo yanama toñama wa anta fi mala to wana aɗa wone dendagal fakun li rajul nasiran ya wallu neɗɗo o toñaɗo walil qawmi zajiran ya guf ɓen ɗon yimɓe toñannoɓen ɓe wa qum anhum gummaɗa e sara mabɓe iza arada allahu bil amiri khayran جعل له وزير صدق إن نسي ذكره وإن ذكر أعانه وإذا أراد الله به غير ذلك جعل له وزير سوء إن نسي لم يذكره وإن ذكر لم يعنه نلاد صلى الله عليه وسلم إذا أراد الله بالأمر خيرا سنت موي أنت si Allah muuyi e neɗɗo moƴƴere o yiɗi ni moƴƴere walla o yiɗi ni si Allah muuyi ni laamɗo moƴƴere mi yiɗi laamɗo waɗa réussite e mandat makko walla kala ko wawi wonde jaala lahu wasira sidqin on ɗon laamɗo o waɗi en tomo ministre mo ganduɗa ko gonɗo wonata jiɗanɗomo réussite si ha laamɗo in nasiya si laamɗo yi ha yejjiti zakkarahu ministre o siftinamo وإن ذكر سيكون حالام دو سفتري أعانه منسترو واللام أيوة فل بمبيت لام دو بناتا كبطل بنات ودسي لام دي ها فوتي ودو هو وداني بطلو منسترو كو فوتي سفتين دم سفتيو بمبادي أنكاج برجو كو بط والو دم وينو وإذا أراد الله به غير ذلك سينون الله يدنا لام دو ود ريوسيت جعل له وزير سوء الله ودنتم كو
batulu mo ganduɗa ko bonɗo in nasiya so tawi ha lamɗo o yejjiti wadde hunde lam yuzakkiro ministre o siftintamo wa in zakara hay sine lamɗo siftori ni lam yu'in ministre o wallatamo ayo ko dani ɗum yarata si Allah muuyi e lamɗo moƴƴo o waɗat entourage makko yimɓe moƴƴuɓe walla ɓe waɗa ɓe conseil ko moƴƴi so yi noon Allah yiɗi e président walla goɗɗum e goɗɗum bonande échec manam waɗantoɓe ko entourage bonɗo mo ganduɗa hay sinno a yejjiti ɓe ciftintama hay sa yiiɗi wadde engage projet ɓe ballatama hen woni isa arada llahu si Allah muuyi bil amir e lamɗo hayra moƴƴere jaala lahu waɗanamo wasira sidqin ministre mo ganduɗa ko gonɗuɗo in nasiya so tawi lamɗo yejjiti zakkarahu ministre o wallamo wa in zakara so tawi lamɗo siftori aanahu o walla aywa in nasiya so tawi lamɗo yejjiti zakkarahu siftinamo wa in zakara so tawi ha siftori kanko lamɗo aanahu ministre o wallamo wa ida arada Allah si Allah muuyi noon bihi e lamɗo gayra dhalika wona ɗum ko wona réussir moƴƴere nde jaala lahu ma Allah waɗanmo wasira sou ministre mo ganduɗa ko bonɗo penowo in nasiya so wi lamɗo yejjiti lam yuzakkirahu siftintamo wa in zakara hay sino ni o siftori lam yu'ino wallatamo ida akala ahadukum maa jama'atin wa shabi'a fala yarfa yadahu hatta yarfa alqawm fa innahu yukhjilu jalisahu ida hajja arrajulu bimali haramin فقال لبيك قال الله عز وجل لا لبيك ولا سعديك والعياذ بالله أيوة حند دو كاتني ويندن مدن ويندن جوتي سيرن السيفتي تي اسوا ود ابوني شينه ne badata abonné ngam binden amen kese garoje mbawa wawa yettare ma ɗon e ɗon kono non kadi si ka jiɗi jangude arab walla wona defte ɗe jiɗɗa jangude aɗa wawi jokkodirde amen e numéro amen whatsapp be ñawo ɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ha konngol ngaren e jokkude windende meɗen inchallah